Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma dimanche hawri ko jeenayi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pulaar titruji meɗen ɓurɗi mawde guiɗirɗen ko toon to États-Unis en ƴeewoɗo saaha joni hande ko haalete ko fati immigration surtout caggal nde kanko président Joe Biden nde waɗi ordre exécutif ɗum noon ko fati frontiére hakkude maɓe Mexico habruji men international manaw en toon to Israël ko hanki siftinde tan wono kamɓe dadiɓe Israël ɓe mbawino yande toon to Gaza ɓe mbawi kadi dandude yimɓe nayo ɓe ganduɗa ɓe ko dahanoɓe guila ñande 7 octobre kadi ma en ƴeew kadi hono kanko ministre défense walla gonnoɗo ministre défense jeenoɗo ko mbiyata équipe patuɗo e guerre démissionni hande hono kanko Gantz habruji men international manaw en toon to Europe en wayno ko communauté européenne wonno koye woteji ko noon ko yiya e woteji ko noon kamɓe surtout yimɓe lundiɓe ko ɓuuri hewde laamuji ko kamɓe ɓuuri jogade oɗo so joni majorité an ƴeew kadi hono kanko président Macron holko felliti wadde surtout ko fati assemblée mabɓe e caggal kadi nde o heptini wonde ko parti makko kanko hoore makko ne jeeya e perduɓe habruji men manaw en to Sénégal ko haalate oɗo saaha joni toon Sénégal surtout nde kanko kadi Ousmane Sonko tawa toon conférence hande ƴeewen kadi hol haalluji ɗi o haali e surtout kadi ko haalte makko kanko Ousmane Sonko surtout jabodiral gongal hakkude makko e yimɓe jeyandiyankoɓe kadi yimɓe magistrat ji ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara détail uji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare e jaam hiire moon toon to New York hono kanko Donald Trump ancien président mo États-Unis o ɗamina ko ñande talata garoɗo o mo route toon to New York ɗum noon ko e sibabude hono kanko ñaawo gardinoɗo ñaawore wonnande hono contre makko kanko Donald Trump e sibabude kalisaji ɗi o takka o wiya o yiiɓi kadi o hutorima peeje beele mo wawa sudde ɗiɗon ƴeɗen jobdel par ce que ɗum noon koye woteji hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom ene wayno ko ñande talata nde ko ñande hen oɗo ñaawo wi haalantamo holko fawi makko caggal nde ñaawore tawama wonde ko coupable e ɗum ɗon ko ñande talata o jogori luttita toon ko way wonde fof ene woni campagne oɗo saaha joni ɓeno kutoro kadi kamɓe surtout kanko Donald Trump e supporteruji makko woodi wiide wonde ko ñaawore nde ko démocrate en surtout ko kanko président Joe Biden ene wayno ko ardi ɗum ɗon beele ne kaɗamo wonde kanko hoore makko candidat ko jiiɗa ɗum hono Kamala Harris kanko hoore mum kañum hoore mum e nder campagne mo woni oɗo saaha o haali clairement o wi wonde ko Donald Trump normalement ene foti haɗede wonde candidat hankkadi tawde ko tawaɗo ko coupable kadi ko felon ko baɗɗo crime poɗɗo sogde ɗum e ɗum noon kadi ene wayno ko fotani wiyede kañum hoore mum ne foti wonde candidat ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ne jeeya e campagne kamɓe démocrate en ɓe puɗɗima hutorade oɗo saaha joni hono konnguɗi wiide wonde ko Donald Trump ko criminel tawde ko ñaawore muɗum tawde tawama ko kañum woni coupable habruji meɗen to États-Unis hande hono kanko Mayorkas ɗum noon ko gardiɗo ko mbiyete immigration toon to États-Unis e nder konnguɗi ɗi ƴefti kadi o wawi défendude hono président Joe Biden surtout décision mo waɗi ko fate ordre exécutif mo ƴeftino ordre exécutif ƴeftinoɗo ɗum o wi wonde ko surtout kadi ko caggal nde kanko président Joe Biden on tawi wonde ko républicain ji calima jabde ɓennide hono nanodiral bannogal hakkude taw ko oɗo groupe yimɓe sénateur uji tati gon ardinoɓe ɗum tawne en waɗi hen démocrate waɗi hen républicain waɗi hen indépendant gardino ɗum nanodiri pour ko fate hen hol peeje ɓe mbawata wadde pour réglude probléme uji gonɗi toon frontiére way tawde no républicain ji ene wayno bloqué ko wawi wonde hen foof ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden o ƴefti ndeɗon feere noon siftinde on tan ko feere nde wiide wonde ko e tugnade kadi date uji ɗi dokkaɗi ko fate décision ko kanko président Joe Biden o wi ko kala nde ɓenni 1,5 neɗɗo ko yimɓe taccoɓe frontiére uji kanko yamirore makko koyo frontiére o wudde e kadi oɗon saaha kala naggaɗo ene tacci hen oɗon saaha ene wayno ko nanguite wonde ko tacciri ko taw wona rewani lawol jamiragol ɗum noon ene wayno ko kañum hoore mum yamirtaki yo wat kayitaji faari ko ɗaɓɓude ko fate sornade e ɗum noon kadi ene wayno ko ndeɗon yamirore kadi ene rokki kadi won kawuji yimɓe wonɓe situation ngaji ko wayno callani ko wayno kadi so ruttinama leydi muɗum walla so ruttinama ni hay Mexico hawnaki ko mayde gurdam ɗiɗon kawuji ne mbawi yamirade kono ko wawi wonde fof ene wayno ko
kamɓe républicain ji surtout ko kanko gouverneur mo Texas e nder konngudi ɗo haali hono kanko Abbott no Gray Abbott ko kanko woni gouverneur toon Texas wi ko président Joe Biden gueɗe ɗe waɗata ɗe wona actuellement wallude frontiére rende ɗum toon o wi actuellement ko ɓeydude caɗele wonande toon kunde mabɓe kamɓe États-Unis e Mexico eyyi ɗum noon e wayno ko kanko haali ɗum ko taw mo yeehi to Fox News. Habriji men international giɗoɗen ko toon to Israel e tugnadi kadi ko yalte ñawlawma hono kanko biyeteɗo Benny Gantz noon ko jeenoɗo ko kañum hoore meɗi wonde ministre défense kadi ne wayno ko jaɓɗo abbade Benjamin Netanyahu surtout yenne ɓe mbaɗi goomu toppitiɗo ko fate haare wonde toon to Gaza contre Hamas no ɓe mbirata ene wayno ko kanko oɗo saha joni o démissionné hannde o wi noon ne wayno ko démission ngol makko ko sibabude Benjamin Netanyahu salima rokkude plan mo mbiyata pour holno guerre o dartiri holno guerre o gasirta e surtout enne kadi plan pour holno Hamas hawirte e kadi hol plan mo kanko Benjamin Netanyahu jogui ɓe gasni guerre o holno gouvernement rende oɗon nokku holno wayata ene wayno ko kanko démission ngol makko hawnaki bonnanta Benjamin Netanyahu no fewi gouvernement mum par ce que nguɗo goomu toppiti ko fate guerre wona kanko parti makko wona parti laamiɗo ɗo saha joni kono ene wayno ko kanko Gantz kadi omono nodde oɗo dumunu foof omono nodde wonde ko woteji yo mbat toon to Israel e tugnadi kadi e sondage uji jaltuɗi hawnaki so tawi woteji mbaɗama ene huula ko kanko jogori gagnade par ce que ene wayno parti makko jogui majorité toon joni toon to Israel donc e nder konngol ngol ƴefti kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko ne wayno ko o ñaguima Gantz no wawruno fof pour oto yaltu nguɗo goomu to piringu fate haare kono ene wayno Gantz ko sali oɗo saha joni yalti ɗum noon ene wayno ko noɓe mbiri ni hay sinno wonani menace wonandemo oɗo saha joni ene wayno ko hawnaki so tawi wooti ƴeftoyama ɗum ɗon ma wonanmo caɗele kanko Benjamin Netanyahu siftinde on tan ko Gantz fonno ko guila hanki arde waɗa discours muɗum pour yalti kono noon sibabude habaruji jaltunoɗi hanki wonde ko kamɓe Israel na daɗiɓe ɓe janino toon to Gaza ɓe mbawi kadi dandude yimɓe nayo ɓeɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa dahanoɓe guila ñande 7 octobre caggal nde Hamas wiya yani toon Israel ko ɗum woni kanko Gantz sali wadde discours makko ɗum noon ko hande waɗi discours makko ha hande ne wayno ɓe kadi nene continue ne ceppa toon to Tel Aviv surtout yenne wiide ko andi hay sindo ɓeɗo nayi goppama ko ɓuuri wawde moƴƴude tan oɗo saha joni ko élection ngaji mbaɗe e ɓuuri wawde moƴƴude kadi ko kanko Benjamin Netanyahu peeje fof no waɗi o wawa dartinde haare wonde toon to Gaza ɗum noon men ha hande international toon to Europe en wayno ko communauté européenne woni koye woteji ɗum noon ñalawma hande woteji ɗi jaltuɗi ɗi holli tan ko wonde ko ɓuuri hewde leyɗele he surtout ko wayno France et Allemagne ko kamɓe yimɓe lundiɓe ɓe ɓuuri jogade toɓɓe pour gagnade ɗiɗo woteji élection ngaji mbaɗuɗi toon pour ko fate communauté européenne oɗo saha joni toon to France ne wayno ko tugnade sondage jaltuɗi ono kamɓe rassemblement national noon ne wayno ko no Marine Le Pen kañum en arduno ɗum donc ene wayno ɓe dañi 3.5%. ɗum ɗon fof noon firti wonde ɓe gardima hono parti laamiɗo parti mo kanko Emmanuel Macron mo ardi ɗum ko ɗum waɗi hono kanko Emmanuel Macron e ñalawma o wawi noddude haalde déclaration à la télévision o wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko oɗo ñalawma hande jeenayi lewru juin ene wayno ko kala ko woni assemblée mabɓe national toon to France ene wayno waɗi ɗum o sammini ɗum ɗum noon o wi wonde ko woteji législative premier tour no foti wadde 30 juin deuxiéme tour no waɗi foti wadde 7 juillet pour ƴeewe oɗo saha joni hon kadi hono poɗɗo jogade majorité toon to assemblée mabɓe national toon to Allemagne kadi ne wayno ko woteji ɗiɗo enne baɗɗi hono ko fate communauté européenne hono kanko parti makko kanko Scholz ɗum noon ko gardiɗo toon to laamu toon to Allemagne ewona ko parti makko kañum hoore mumen ɓuurama doole toon oɗo saha joni ne wayno noɓe mbiri ni kanko parti makko dañi tan ko 14% e woteji jaltuɗi hono parti yimɓe lundiɓe heddiɓe dañɓe ene waɗi dañɓe surtout ko wayno 29,5% e extrême droite goɗɗo kadi ɓe fof ko lundiɓe dañi 16,5%. noon firti tan wonde ko ɓuuri hewde leyɗele Europe oɗo saha joni en wayno ko parti ji candidat ji lundiɗi ko fate laamu ko kañumen ɓuuri jogade toɓɓe pour gagnade ardade communauté européenne
habaruji men international tonto Sénégal hande dimanche jeenayi lewru juin hono kanko Ousmane Sonko tawama conférence baɗaɗo tonto Sénégal Dakar ɗum noon ko conférence o organise ɗum ko mbiyata jeunesse patriotique du Sénégal e taw kadi kanko Ousmane Sonko ko kanko ɓuuri hewde hen haala e nder konguɗi ɗi o ƴefti kanko Ousmane Sonko o wi wonde ko oɗo saaha joni omo ñaagui yimɓeɓe yo deƴƴu ken wona minute aji pour duwanade yimɓe Palestine naɓe oɗo saaha joni wonɓe toon e mbiyata génocide o haali kadi o wi wonde ko donc leyɗele joguiɗo doole kañumen koyemumen enen jeeya e walluɓe ko Israël pour wadde ko wiyete génocide toon to Palestine e nder konguɗi makko kadi o haali o wi wonde ko ɗeɗon leyɗele wiyoɓe kañumen koyemen ɓuuri jogade démocratie ɗeɗon leyɗele biyoɓe kañumen koyemen e défendre droit de l'homme ko ɓeɗo biyoɓe kañum hoore mum ene dokka en leçon-ngaji pour ko fate honno mbawɗen réglude gueɗe men ko kañumen goni hande kañumen tuuma wonde ko kañumen ballata génocide baddeteɗo contre peuple palestinien hande oɗo ñalawma hande way ɗum noon e wayno ko kanko Ousmane Sonko omo ñaagui hono kanko Bachir Diomaye Faye ko kañum woni gardiɗo leydi Sénégal ko kañum kadi woni responsable ko fate kala ko mbiyata politique étrangère walla kadi kala ko mbiyata kadi jogoɗi konngol toon to Sénégal yo wawa jogade ƴewtude peeje bawɗe wonde foof sawndo Afrique du Sud e Afrique du Sud hare nde woni contre Israël oɗo saaha joni to cour international de justice e caggal muɗum hono kanko Ousmane Sonko kadi o ɓeydi hen o wi wonde ko hande kadi omo yinno kadi ɓeydude hen no duwuji makko wonande bandiraɓe rewɓe worɓe mayɓe taw ko wari ɗumen ko kure pétalaji ɗum noon koye laamu bonngu ngu nowiri laamu taw ko laamu Macky Sall ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko haali ɗum ko conférence banno toon to Dakar hande taw waɗi conférence o ko jeunesse patriotique du Sénégal ko ɗum waɗi he caggal muɗum goto kadi ko biyeteɗo kadi kañum hoore mum ko Doro Dia kañum ko professeur kañum hoore mum windi lettere goto waɗi commentaire baɗɗo juɗɗo o wi wonde ko Ousmane Sonko d' abord ko fate no natiri laamu no natiri ko laamu doolam doolako natiri ko laamu ardene ene watto natiri ko laamu ardene kala ko woni ko fewani muɗum surtout ene no haaliri kanko Doro Dia o wi wonde ko Ousmane Sonko par exemple ari joni ene yenna ko magistrat ji kala ko wiyete ñawoɓe wayi ɗum noon e nder wiide makko won Ousmane Sonko magistrat walla kala ko ñawoɓe ñawno taw ñawore nde wonani hunde moƴƴude muɗum Ousmane Sonko wi ɗum ɗon ko ɓeɗon ko yimɓe moƴƴani donc Ousmane Sonko yiɗi tan ko magistrat walla ñawoɓe foof taw ñawata kala ko mbawi ñawde nde yata ko hunde nde ganduɗa ene woni favorable muɗum oyi ɗum noon ene wayno ko oɗon ndiɗon needi walla oɗon jikku mo Ousmane Sonko jogui wona jikku ardade leydi ko jikku gardotoɗo ko mbiyata clan jikku gardotoɗo gomu ko fate guerre ɗum noon ko ɗum Ousmane Sonko ardiri ko Doro wi wonde ko Ousmane Sonko waɗi gueɗe kewɗe heureusement o no wiri ko président Bachir Diomaye Faye kañum hoore mum hen sahaji ne waɗa ene ɓeyda ndiyam e gollere he oy donc ene wayno ko oɗo saha joni ɓe ngala gardiɗo laamu Sénégal ɓe jogui ko gardiɗo clan donc ɓe jogui ko goƴaɗo ko wattade ɗum noon ko mbiyen vendetta politique e mbi o wi kadi ene wayno ko wattade nde noon ko Ousmane Sonko no wiri a yiiɗa kala ko fate jayndiyankoɓe yiiɗa kala ko fate magistrat ji e gueɗe mbaɗe noon oyi ɗum noon ene wayno ko so tawi Ousmane Sonko dañi surtout en caggal kadi nde fewji peeje surtout en ɓittude walla ɗeɗɗude hono ɗiɗo galleji jayniyankoji ko fate no keɓirta kalis walla no kutorto kalis walla no mbaɗirta liggueyaji men o haali hen konguɗi hono goto président gardinoɗo les États-Unis biyete Thomas Jefferson Thomas Jefferson wi wonde ko ene wayno ko kanko Thomas Jefferson o wino ko so tawi wiyama yo suuɓo leydi ndi ganduɗa ɗo gouvernement ɗo laamu woodi taw journal uji ngala ɗon ko wayno galleji jayninkoɓe ngala toon walla ɗo galleji jayninkoji goodi taw laamu wala ɗon oy kanko Thomas Jefferson o suɓoto ko ɗum ɗo cakkitiɗo donc wiyede wonde jo galleji jayninkoji ngoɗ taw laamu wodani
e nder konngol makko kadi kanko Doro Diaw wi wonde ko galleji Diagne en ko surtout Diagne en ko mbiyata presse ko kañum walli leydi ndi kañum kadi wallata gueɗe kewɗe wawde addude hen ko laaɓi hen surtout ko wayno woteji ko no laamu laamirte ɗum noon ne wayno ko jaabodiral kadi gongal hakkude kanko Ousmane Sonko e wonɓe oɗo saha joni partiji lundu walla yimɓe tan citoyen ji Sénégal ko jiida e ɗum ɗon e tugnade kadi habruji jaltuɗi hannde hono goto e gonnoɗo meɗɗon wonde avocat ji makko kanko Ousmane Sonko biyeteɗo Juan Branco ɗum noon ko français meeɗi nanguede toon Sénégal e nder konngol ɗi o haali wi wonde ko kanko Macky Sall ko kañum hoore ɗum foti portede plainte ñaawe ɗum noon tugnade kanko oɗo Juan Branco kono ne wayno Ayib Daffé ɗum noon ko secrétaire général Pastef nde namda ɗum nde wi wonde d' abord pour makko wonde ko yimɓe ɓe ngannduɗaa en wiyaɓe lebtanoɓe toon to Sénégal e nder e laamu makko kanko Macky Sall ko ɓen poti ƴeftude décision ngaji pasɗe mumen ko fati noon hono oɗo avocat ko haali ko kañum horum haali ko miijo muɗum e ɗum noon kadi ngoɗon miijo kadi yadata ko ene wawi wodde tugnade kadi ɗoftade kuule e laabi gonɗi hakkude code procédure mo Sénégal e ɗum noon kadi taw ko yimɓe haralaɓe ko fati e droit noon kañumen mbawi jabade ɗiɗon haalluji donc ene wayno ko kala ko wonɓe hen victime kala wonɓe hen yimɓe ɓe ngannduɗaa tampininoɓe sibam ɗum ɗon kañumen koyemumen aussi ne jogui droit haalde gueɗe paatu ɗum ɗon ko mbiyata réparation wona kanko wawi haalde ɗum ɗon hono kanko secrétaire général Pastef biyeteɗo Ayib Daffé kamɓe laamu Bénin tugnade kadi nde alarɓe noɓe mbawi nanngude yimɓe joyo toon to Bénin ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yimɓe jeeyaɓe toon to Niger ɓe nangi ɗumen noon ko taw ɓeɗon ɓe mbi naati e port gonɗo toon to Bénin biyeteɗo Sémé Bocci ɓen naati ɗon nde ene wayno jaɓani hollude kayitaji mumen pour beele ne mbawa andede hol kañumen ɗum waɗi donc ene wayno caggal mum ɓen noon nangga oɗo saha joni nana goni to suudu ñawore ene poti fottude procureur kono kamɓe Niger e nder konngol makko kanko premier ministre mo Niger biyeteɗo Ali Mohamed Lamine Zein o wi wonde ko leydi Niger ma waɗ gueɗe fof bawɗe wonde pour artirde yimɓe muɗum yimɓe mumen ko kidnappaɓe ko noon taw kadi ko no nanguira ni wona hunde gonga ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe Chine ne ɓe pelliti wiide wonde koɓe pétrole guitteteɗo toon to Niger o ɓe ndewnata ɗum tan ko toon to biyete Bénin noon ko port gonɗo toon to biyeteɗo Sémé Bocci ɗum ɗo fof ko caggal kadi kamɓe Niger nde ɓe caali ha hannde uddide frontiére gonɗo hakkude maɓe Bénin eɓe gullitinoma ko ɓooyi ɓe mbi wonde toon to Bénin ene wayni ko ɓe tuumi wonde ko won mercenaire uji gonɗi toon e fewnitteɓe walla hebleteɓe oɗo saha joni pour yande mabɓe kamɓe Niger donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni wuuro nde kadi nene ɓeydo bonde hakkude mabɓe hono kanko premier ministre mo Niger e nder konngoli ɗi ƴefti ɗum noon ko toon to wonno toon to batu banque africaine de développement gonno toon to Nairobi o haali ko kanko Ali Mohamed Lamine Zein o wi wonde ko o yiɗa wonde neɗɗo tooñowo kono noon o wi omo namdi omo ñaagui yimɓe CEDEAO ɗum noon ko organisation mo ganduɗa kamɓe ɓe jaltini ɗum komi yo gara gabbitoɓe AES ɗum noon AES noon ko fedde nde kamɓe Niger Burkina Faso Mali e Guinée ɓe mbaɗi fedde nde mbiyata ɗum ko association des états du Sahel ɗum noon e wayno ko no wiiri ni o wi wonde ko kanko surtout yen kanko Mohamed Lamine Zein e nder ko no haala o wi wonde ko omo andi won leyɗele gonɗe e CEDEAO oɗo saha joni yiɗɓe abbitadeɓe kamɓe toon to AES parce omo andi AES ko kañum tan woni fedde wawde rokku ko fedde ɓurde wawde teddinde kala ko wiyete en ndimago Afrique ɗum noon e konngol makko kanko Lamine Zein bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko dimanche hawri ko 9 lewru juin hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam ko musidɗo mon Amadou Touré haaldanoma on jarama